dewle hande ɗe mbiɗen beele ko gorko o tan foti suɓanade hoore mum walla ala ko kanko e jinnaɓe ɓe fof foti rendude ɗum beele ko kanko e jinnaɓe fof foti rendude cuɓugol ngol walla ko kanko tan foti suɓanade hoore makko donc hande ko ɗum woni namde ɗum noon bisimilla moon e yewtere men Piine Weeti ala no mbatten so wona uddide ɓoggol ngol so tawi noon a yiiɗi jokkodirde amen mbatta ko 77 821 67 61 so tawi a waɗi o numéro inchallah amen jokkodir bisimilla bandam a yettima. Eyyi assalamu aleykum ko adi foof en calmini en jetti kadi en mani calmini kadi debbo pullo jontaɗo en calminima kadi en jettimo kadi haala makko watta fayida eyyi min kam madaren tan hakke yiyandam to banggam min kam neɗɗo kam sa woni a ƴewanama walla wiye a nagganama walla taw ko jinnama kadi mbaɗi feere ha dokkuma affaire aji ɗon foof kam min kam to banggam yo hawre tan on ɗi foof kono yiɗɓe quoi to banggue ma aɗa wawi an yidde jaaha ƴewna hoorema ɗon kadi no wona jinnama kadi so ƴewnima ɓe gaddinima tawi ɗe yiiɗi ɓe dokkima walla ɓe nanganima debbo tawa ɗe yiiɗi foof gotum yo taw kam onon rewɓe gorko e debbo foof eɓe jeɗidir quoi kono kala to yiide yidde ala ɗon ko ha ɓoyde gomni dewle men ne yimɓe ne mbaɗa yiɗodira ha para yahane ceerta kono kadi ɓurata wadde ɗum ɗo yindi ko wadde peyoro to woni jafuɗon so woni onon ɗiɗo fof oɗon ɓuuri fewde kam to woni oɗon ɗiɗo fof oɗon jeɗodir quoi so woni oɗon jeɗodir tan ɓurata wadde fayida eyyi ɓe mbi kam suudu gonen en faaɗi ko yimɓe ɗiɗo yiɗodir mbawi wonde hen so woni ɓe goni hen kamɓe ɓe jeɗodira ko ɓoye juuto fo iwat min kam ko ɗum tan woni jam ɗam quoi. eyyi musidɗo tedduɗo ha weltanama min nani yandema min kormima ɗi jokkodirde amen mbatta ko 77 821 67 61 so tawi a waɗi o numéro inchallah amen jokkodir bisimilla bandam a yettima. eyyi Hodere TV min calnimon min juurimon min jetti on onon foof machallah dewgal kam ko hunde hawne dewgal ko hunde tabitore kadi dewgal way kono société noon waɗat gardiɗo waɗa cukko waɗa dewda hen dewgal ko yimɓe nayo ndendata ɗum presque ɗiɗi fof ko an e debbo rewi hen yumma e baaba onon mbawi jogade dewgal continue so woni noon haɗa yiiɗi yumma yiiɗa baaba yiiɗa malla debbo ne yiiɗi yumma yiiɗa baaba yiiɗa ngal dewgal ala sens par ce que eɗen gandi gilli mboy kono gowko ni dewgal dal l' essentiel min kam ko jaadumi sa yiiɗi debbo o woto yiiɗi debbo ha hanɗinma woto yiiɗi gorko ha hanɗinma kala ko yumma e bamma jaada en ɗum woto hanga ha naata hen par ce que janggo jaam ko kamɓe gaddanta debbo a faami sinno ko saguma sa addime galle ko foti fewdere galle fof kanko fewnata o teddina mawɓe so wonti noon ko an tan yiiɗe galle he ɗum janggo probléme wontoyta l' essentiel naato e dewgal fof yo naat ko bamu yaade ko yummo yaade ɗum kam ɗo woni yiyandam quoi. eyyi musidɗo tedduɗo ha weltanama min nani yandema min kormima noon a yiiɗi jokkodirde amen mbatta ko 77 821 67 61 so tawi a waɗi o numéro inchallah amen jokkodir bisimilla bandam a yettima. assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh ɗum calminama kadi eyyi neɗɗo dey tan juude yamirode jinnaɓe mum kono kadi ɓerde hokkete ko yiɗi eyyi kada waɗa hen fof kam famude jinnaɓe par ce que ko jinnaɓe keddoto e joomum kañum gondata e joomum ɗum noon sa yiiɗi haalan jinnama soɓe jaadi hen yewanno way kadi wona kadi ko yiya fof rese walla ko yiiɗa fof rese par ce que aduna hannde ne heewi wutteji dal eyyi yidde ne woodi kadi yidde kadi wandi. eyyi musidɗo tedduɗo ha weltanama min nani yandema min kormima tawi noon a yiiɗi jokkodirde amen mbatta ko 77 821 67 61 so tawi a waɗi o numéro inchallah amen jokkodir bisimilla bandam a yettima. kadi wonani amen ka weltade feewi bandiraɗo debbo o ko haali ko kadi ene woodi neɗɗo kam sa felliti wi aɗa yiiɗi ɗumen il faut jettoɗa jinnaɓe munen kadi jinnaɓe kadi ganda oɗon jiɗodiri e nder muɗum kono so wonti onon woni hakkude moon tan darata ko an ka janggo e jaam nde weeli so mettima jinnaɓe tin kono so weeli jinnaɓe tinara ɗum noon guila eto weeli ɗo ɓudde ɗon haalande jinnaɓe
e mbele noon so mettoyi jinnaɓe ke taw ene tinno kadi mbawa darade hen mbawa fewnude ɗumen kono so wonti jinnaɓe jaadani hen onon tan ɗiɗon jaadi hen so waɗi probléme oɗon mbiya oɗon kollita jinnaɓe ɗum wawa gasde ko onon foof ndendirta mbaddon junggo e faandu kadi gostodiron hen miijoji hay goto wasa humpude goɗɗo o ko woni e dow muɗum ko min ko ɗum tawonno hen yiyata ɗo cabɓinama musidɗo tedduɗo ha weltanama min nani yande ma min kormima tawi noon a yiiɗi jokkodirde amen mbatta ko 77 821 67 61 so tawi a waɗi o numéro inchallah min jokkodir bisimilla bandam a yettima a salminama wadde dewle hanki ko ɗum hokkunoɓe sutra ko jinnaɓe ɗaɓɓoyta gadda soɓe gaddi kamɓe jogoto soɓe gaddi ko kamɓe jogoto an ala hen wi ala hen waɗi ala hen batte so donki famodire tan ko jinnaɗe ma kuccata kaari de ko ni kaari ko ni ko ɓen noddatamo kalda e makko warta e lawol kono mbaɗa ɓanda hoore maɗa so wiide jinnaɓe ma yo kalde makko ko an tan haaldata hen caɗele yeehi ha ɓoyi tan acca koye lawol kawru ɗon ceerton taw hay jinnaɓe tinani ɗum hebbini ceerle ɗe hande nden so wiyama ni jinnaɓe ko ene gandi jinnaɓe makko jinnaɓe maɓe ene gandi jinnaɓe makko ene gandinamo ko andano o rento woni hen kalnamo konngol ɗi ganduɗa e naata e hakkille makko an a anda kanko tan ganduɗa won haalaji ɗa wawmo haala no yiruma no jiiruɗamo ni ko noon o yiruma ko kalɗa fof o jabuma so ɓooyi tan ɓerdema metta mbiya o ko bonɗunede gaccita ayi kono nden ko jinnaɓe maɓe ɗaɓɓata soɓe gaddi ɓe jogo ɗum tagi wiya dewgal sukaɓe ko mawɓe jaggata ɗum ko ndende taw kamɓe ɗaɓɓi sa wi ɓe jaggi hen tan yataw kamɓe gaddoyi kono soɓe gaddoyi hen ko addani hoore maɗa a joganto hoore ma waɗi mbiɗa aɗa wawi ɗaɓɓande hoore ma a wawa joganade hoore maɗa ala e sago mbawa caloɗa joganade hoore ma tala ɗaɓɓande hoore maɗa nde mbawa joganede kono sa jaɓi ɗaɓɓande hoore ma ta jaɓa joganade hoore ma ko ma jaɓa ɗaɓɓanede nde mbawa joganede kono sa salima ɗaɓɓanede a saloto kadi joganede ala e sago jinnaɓe ɗaɓɓoyta koɓe gandi ɗum ɗo so ari ɓe mbawi wondude e muɗum soɓe kaldi e mbawi famodire ɗum hakkillaji ɓe ndeji ɓe jaaha ɓe ɗaɓɓoya ɓe gadda soɓe kaldi hen tan ɓe nawdira ene haasi dewgal ngal ñiiɓa kadi ko waɗi barke yalta hen ene haasi wadde kono sa salima tan a yaltiɓe tawi an ka caliɗo tan ɓe gaccinima e feere ma hande guila tan wiya goto fof jogui yiyen mum guil forcetake kereb ko ni ɗo caɗele gaari hen ko fulɓe mbiyata ko so wiyama beyi mbawtima pobbi wata ɗum takane an humtude beyma hum beyma wadde so wiyama ta ɗon fof goni way ala an ko wonno hanki ko laatan ko moƴƴi ko ndewa hen par ɗum addani accude de needi ɗoftade jinnaɓe wiyama hande ko ni way waɗi développement aduna o ko ni way an waɗa ɗum jaron laata tan ko nafrema ko gabboɗa ɗum ganda ko ɗum woni gartam ko ɗum woni nafoore ma heddi ko haala tan pour yimɓe cansima takan sansade eyyi no Allah joni sadi wiyanno ni so yimɓe foof mbasi rewde Allah ɓe mbatta rewde Allah gati wona yimɓe tagui en aduna o foof so yiiɗi waylo en ɗum waylata en gati wona aduna o wona ɓen jokkuɗe ɗum ko Allah addani yimɓe tagani en yimɓe mbaɗani rewde Allah eyyi wadde ɗane ko noon tan needi wonnondi ndendi pour yiyama yimɓe cansima needi tan ɗum tagata wiide needi no boni ala ɗum addanta wiyede needi moƴƴani pour ça yimɓe gacci nehede walla gacci ɗoftade konngol jinnaɗe mum walla ɗum konngol jinnaɗe koɗo wonno ɗo ko ɗon tan woni mo hoyni konngol jinnaɗe mum fof hoya mo teddini konngol jinnaɗe mum fof tedda ala ga kala mo koyniɗo konngol jinnaɗe mum ko koyowo kala teddino konngol jinnaɗe mum ko teddowo ɗo woni sappo e ɗiɗo min ko ɗum woni ko pammi hen e haso assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko Diaw Amadou Tidiane musidɗo tedduɗo ha weltanama min nani yande ma min kormima a yiiɗi jokkodirde amen mbatta ko 77 821 67 61 so tawi a waɗi o numéro inchallah min jokkodira bisimilla bandam a yettima allo debbo pullo walla mbiya jontaɓe fulɓe min mbima kisal Allah wone ma machallah hande jewte ɗo noon kam ala fof ko kedduɗa hande jewte ɗe ne mbaɗi fayida kala kadi naɓɗo kadi machallah yonni kadi min e ruttanade e nodduɓe ɓe presque e nder haalullaji mabɓe kamɓe arnanɓe ɓe e nder yewtere nde mi sikku ko ɗiɗo mbawmi hen tan mbawmi jabtade e nder jabugol ngol o jaaduɗo e jinnaɓe ɓe e jaaduɗo e nder sukaɓe par ce que min ɓe somi arti kadi e nder yewtere he bundi yewtere nde mbawmi yaadude koye sukaɓe ɓe ko tagui ɗum enen hande génération men o a wawa noddude kaari mbiya Abdoul Guissé mi okkima ɓi kaari mi meeɗa yiyamo mi anda no woniri mi anda no hakkille makko
to tolni minnen hakkillam tolni e yidde makko holno tolni minnen yiddam no tolni mi meeɗa haaldude mi meeɗa yondirde mi meeɗa joddade mi okkimi ɓi kar tan dewgal komi mbaɗo hakkude moon a meeɗa yidum meeɗa yiidemo et puis ngal ɗon dewgal hay goto anda so ngal wattini ni nden koye yidde nden nden wonno yidde nden hay goto anda eyyi donc noon nden yidde jeyata jomum tan kone naati nder suudu ma a meeɗa yiddum a meeɗa haaldude mum a meeɗa namdade ne yinma a meeɗa namdade ene yinma ko dewgal tan babiraɓe mbaɗi dewgal munen tan kaali ngal humama donc min mbeɗa kadi mbeɗa yaade e nder sukaɓe ɓe e gueɗel par ce que hande téléphone aji no goodi jiya jomum yiima jiiɗa ɗum kadi yidma kaaldon téléphone jokkodiron communication jettina ɗum jinnaɓe ma neɗɗo noon kam kadi hoto naat kadi koto jinnaɓe ma jaɓani kadi anne kadi hoto hokke kadi ka yiɗa hoto hokke ka yiɗa kadi anne kadi hoto nan jinnaɓe ma nanen ta yiɗa kala to wawa waddema intérêt mon frère hoto naat ɗon kala kadi saɗa naata namdo on debbo namdaɗo somo yiɗi so yiɗa tan woto force hande noon kam ko on jamanu yaari noon wona enen jarno en sukaɓe ko jamanu o yaari noon donc koɓe mbiyata ko tan na hande machallah mbaɗi fayida kadi naɓɗe fof addi yande mum kadi yiya jande ɗe foof ko moni fof addi ko yande mum tan kadi jande fof machallah kadi min beltima no fewi no fewi e yewtere he kadi ko mbiyata ko tan yesso fayi inchallah beltinomama on no fewi no fewi ha saaha goɗɗo tan so Allah jaaɓi inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi machallah en beltinima bandiraɓe ɓe nadde ɓe dañani foof en beltinamaɓe hano hannata ni kadi en calminiɓe en juurimaɓe machallah kadi en keeɗima jiyande mabɓe machallah waɗi fayida no fewi ay ko noon no mbiɗon ni tan dewgal de so tawi tan aɗa naata hen hoto ƴewata guiddema an goto ala aɗa foti ƴewde hen kadi yidde jinnaɓe ma kadi en ƴeewi joni ndeysan worɓeɓe so tawi eɓe ndesa ɓe kewani disnade jinnaɓeɓe ɓe kewani haalande ɗumen ɓe keewi tan ko mbaɗa hunde ha gayna kollita firti ka kollide tan so tawi son jiiɗi jadon nen son jiiɗi mbason yadude hen donc en jii ko ɗum ɗon woni caɗele men joni ɗum waɗi cerle ɗe keewi ko noon tigui hande ko ɗum ɗo wonno mbaɗi yewtere men en beltinima bandiraɓe arɓe hen mbi foof machallah ɗum noon mbiɗen ko welima gas ko weladima gas ala gasta so wona laamu Allah ɗum noon en mbi jaam to jaam ga jaam ta kunɗo yo Allah hokkin ñande dow jaam ciao ciao